jam geno waali fini wiyete men ñande amde tati colte ujune ɗiɗi e nogas e joyi ina hawri ene yaw ujunere temen nayyi capannayyi e jeegom fergo konguɗi dabɓi welde mbangu ko yiɗede rewɓe tawi noon wona banggue desal ala ko banggue fijirde walla mbiya noɓede hewde sukuraɓe hewde sekilaɓe rewɓe malede rewɓe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallene nder hen.